jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diñiral Jammboo bela en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetende Keerol nder ngesa nde Idriis Alfaa Sow. Tawi en garino ha ɗum Mamoudou Kodda yano to école Kodda en o hollira wonde Kodda so addani kaayitaaji kesi ɗi wawata janngude ɗum muusimo ha omo miijo o siftori hen mayde ɓii ko hono Moussa Bamum Kodda koye ɗum o wonno miijade caɗeele kaayitaaji caɗeele cafrirɗi e ko nandi hen. ɗum noon koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi. takko woni riwrude ɗi miijoji o directeur école hande irti ɓernde makko o siftonirimo ko añi siftonirede so o ñalawma mettuɗo musɗo e futuro mum niɓɓo kulɓiniɗo o ñalawma sunare o ñalawma ɓii o yeehi woppimo omo jooɗi omo forti koyɗe o yejjitta o ñalawma haw dawo abbo ɗon to saare gonga. Moussa yeehi woppingel dariyel écrongel yaade ina daro ina yana suura koyngal deggina forte jungel ina yiilo ɗo nanti kono jaalal yani saraji mum ɓoldi jeeɓi jaalal yani moƴani wuɗani hay baaji maggal jorani saha koɓɓiro. Moussa yaari cagatagal toñaɗo wara ete hay nokku ɗo wullitey to mayde Moussa wayli ko heewi e nguurndam takko omo andi wonko ɗum itti e makko ko wonta hettude gueɗe kewɗe mbaylima gila e nguurndam makko hay ko taarimo hay inde mbaylima. Kodda ko nde mayde rokkimo nde inde nde hirsanaka jowdi inde nde bandiraɓe sehilaɓe tintinaka inde nde sernaɓe pattiraka hay talkuru haɓɓaka inde nde takko goto inni tawi miijaki hay kanko andani holno nde ardi e makko. Balɗe Moussa sankoro takko ina jooɗi ina hucciti e tanum taniraguel ina deggina ina ekko yaade miijo makko ina nayma aduna goɗɗo ko ɗon helmere yalti e hunuko makko o anda to nde immori elle ko bahyaɗo. Koddam arga e koddiyelam koni inde Kodda fuɗɗori suhaɓe darjinide nde junno mawɓe mbatti reftude hen hande folti inde nde bam makko innirnomo nde wonti inde makko deftere. takko nani dille pele o turti o soyni Kodda ina ara ina moosa o turi o waɗi caɓal kaala makko momti yeeso makko o yiɗa Kodda anda ko goyannoɗo. Kodda yetti joƴƴinani jangguinirɗe mum ni namdi tanum holko directeur école mumen haalanno takko wimo yo yawo joƴƴinoya defte makko taw o fofto. Kodda fawani hen dande yawti nder suudu caggal nde ɓe gotti haɓe gayni takko noddi Kodda haalani ɗum ko directeur école mumen sohlirno ɗum. Kodda wi joni noon holne gaddoyta kayit o saabu ko yontere fande dossier ji amen jahata ministére
takko wi taani gelam jimmi ko gartira hakkille ma ganda kala ko geno hoddiri e neɗɗo ko ɗum wonata o juddu mo directeur mon namdi en ngala ɗum ete en dañata ɗum mi rewi hen ko ina boye duuɓi ɗiɗi ala fof to mi yahani kono ala ko gasi ñaagoɗen tan beele Allah ina uddirana men damal gongal sabu Allah uddata jooga gila hirande Kodda narata école takko ummani yidde fewnandemo kayitaji kesiɗi nde tawno omo anduno oɗo ñalawma koko arata o yeehi to winditoɓeɓe beele ina binditinamo taaniko ɓen namdimo yo addu kayit bindirgol bamum Kodda o haalani ɓen bamum Kodda wurani ɓen cali ha yoori ɓe mbi ɓe bindittamo ɗon ɗo on kayit arani takko yeehi to yehere no fof kala mo sikkuno ina wawi walludemo o haalani ɗum kono haydara gasani woɗɓe mbiyamo ina mbawi fewnandemo namdomo mbuñaari o yitta ko jogino fof o waɗa hen kala mo totti kalis balɗe ɗiɗi walla tati pawro hen on nattiramo e cukkiri o wonta ɗum yiide kono kalis yeehi Kodda winditaki ñalawma jangreɗo cakkiriɗo yontere nde Kodda dawi école no wowno dawrude nden ɓe naati duɗal mabɓe jannginowo mabɓe ina heblo ngam wadde windande mum adande e subaka o tan ha directeur mabɓe naati o dari yeeso almuɓe ɓe o noddi Kodda Kodda ummi dari o wi ɗum hoccu janngirɗe ma koota mi haalnino tane sa addani judduma keso a wawa jokkude ɗo janngude ya mbiyamo min wi ko hande wonno aadi amen Kodda hocci cartable mum wakki taaɓi ɗiɗi deggini koyɗi mum piilodiri filti yanoy suhaaɓe ɓe fof ngulli sabu kulol jannginowo maɓɓe dogi faye makko umminimo o jooɗi ceerno Diop liggiri cartable makko e wallabo makko ɓaggimo e fof mum ceerno Diop noddimo daalde tati o notaaki o yonki Kodda ƴikkiti foofi doole ceerno Diop noddimo gongol o nooti ceerno makko namnimo holko musatamo o wi ɗum haydara musanimo ko jiilaɗo tan Kodda ko bewtiɗo ko haala directeur mabɓe ka hulɓinimo sukki ɓernde makko uddi fofandu makko riwedemo école wiyedemo o wawata jeeyede e kawgal natoyde collége kanko Kodda ala ko yiɗi so wona jangde hayso gayni janngude o yiɗi wonoyde ko jannginowo ha joni ko jangde nden noon so tawi o riwama école guiɗo joni holko jogori waɗoyde holko jogori wonoyde ko ɗum hulɓinimo ha birti fittandu makko directeur o kañum ina jogui no fonno yettinirde oɗo kabaru taw wona hono ni o ƴewani ni ko cukalel o woni haaldude o ɓetani hakkille mum muñal mum o wondaka boom ko heƴata e ɓernde cukalel eko heƴata hen no ardi e makko ni tan ko noon o haaldi o woƴa ko ɗum jibini fof ko ɗum tawde omo andi ala fof ko bonnantamo ko yiɗi fof yo won wona ɓiiko wona ɓi bandiko wadde ko mere meƴƴalde ñande hen
ko ceerno Diop nawri Kodda haa heɓni ɗum junngo taanum o fillini takko fiyaa ko fof ceerno Diop ina hortini Kodda gila Kodda ari e rogere makko o yiye mum himɓe mawɗo e yidde jaŋde anndude haaju mum e yidde hoore mum kono kadi ceerno Diop ko kiroowo ko jingowo nde tawno omo yiya ko laamu ngu waɗata ko ngam herƴinde jaŋde sukaaɓe ɓaleeɓe ɓe ɗum ina muusimo haa ko ɗon tan waawi haadde ko ɗum saabi sahaa e sahaa fof omo selɓondira e directeur école makko walla e orndotooɓe falnde nde heewi ko lolli yamirore gooto e maɓɓe walla ni kamɓe ɗiɗi fof o salo siinude wonɗen geɗe ɗe o anndi wonaani faandaare mumen so wonaa bonnande sukaaɓe ɓaleeɓe hay faweede kuugal heɓtoomo heen e gasirde yontere nde ceerno Diop ari galle Kodda en salminde ɗum e ƴeewde no waddi e banndu o tawi Kodda ina leli takko wii o dey gila ñande ngartirɗaa ɗum ɗo ko ni woniri wonaa ñaamde wonaa yerde nani ɗo tan sahaa e sahaa fof simmiroo kadi wona e wayde haa ɗum jogiimo pawngal ceerno Diop jooɗi sara Kodda wii ɗum wonaa ko janngude tan jiɗɗaa Kodda yeeƴi hoore kiti mum ƴogi gonɗi o muɓɓi kiti gonɗi mbaanji ndegi hakkille loowi e nofuru makko ceerno Diop jaggimo e walabo o ummi o jooɗi ceerno Diop wii jooni ummo lootoyo ngara ñaama haa kaara ta janngirde ma njehen gallam mi tindinma ko jannginmi caggal ma ko fof Kodda girñiti dari fay boowal takko ƴefti suwo fayi e mbarigal ina dari ɗo damar galle ɗo o ñaɗimo haw heewi ndiyam o welni o fayi nder suto Kodda naati loori haa ɓanndu mum ɓuuɓi yalti o tawitaani fewnanimo ñaamde o ñaami haw haari ceerno Diop wii jooni dey eɗen mbaawi yaade Kodda hocci janngirde mum woni e moodde o selli feŋ elle ko muusannoomo ko walla ko mettunoomo ko koko ɗoofaa e makko o softi sikri Kodda ceerno Diop ndeggondiri njalti ñande mum ko galle ceerno Diop Kodda ñalli haa hiiri ceerno Diop jannginimo bindande ɗe o luuraade fof waɗinimo école ɗe o waɗaano ɗe fof ngoni toon haɓe njuuli futuru ceerno Diop artirimo haa galle maɓɓe ɓe njetti ceerno Diop noddi takko o haalani ɗum feere nde o ƴettidi e Kodda o wi tuggi hannde kihiiɗo fof yo Kodda ar gallam kala ko jannginmi rogere makko nde e ñalawma o mi tindinamo ɗum so geno haaji o dadataake ko ɓe janngi fof maw janngu ɗum ko ni Kodda jokkiri jaŋde mum ñande fof so fini o ñalla reftaade bindande makko e wadde écorde makko so takkusaan yoni tawa ceerno Diop foti artude galle mum o ƴefta janngirɗe makko fayi toon so yettiima ceerno Diop saranoomo écorde makko so gayni o tindinamo bindande kese e o janngiri école ɗe ko Kodda faamaani heen fof naamndoo mo fammini ɗum haa faama so Kodda ari e hoodde o waajo ɗum o hirjini ɗum haa ɓeydu softude e tiidde e jaŋde teŋti kadi o rokka ɗum hoolaare o wi ɗum oto kul hoto fayi so Allah jaɓi ma janngu haa keɓa ko jiɗɗa ko e jaŋde ɗi konngu ɗi ina mbeltina Kodda pertina ɓernde mum uddira hakkille mum
siiftina njortooji mum. ɓe ngoniri noon haa ko janngirenoo e hitaande nde ko gasi. ɓe mbaɗi reftooji haa ɓe ngayni. alaa ko Kodda heddi hen hanti so wonaa ñalngu jaggaama. alaa ko heddi hanti so wonaa ñalngu ngu jaggaama, ñalngu kawgel fuɗɗotongu. kawgel ngam almuɓe duuɗe garwaniije ina mbaawa yahde collége fuɗɗaade duuɗe hakkundeeje. kihiiɗe gooto ceerno Diop ari galle takko en o tawi takko ina huufi horde ina yerwo lacciri. Kodda ina jooɗi sara mum ina waɗa écorde mum. o saatini Kodda écorde mum. o tawi fof ina yuɓɓi, alaa fof ɗo jom walla juumre woni hen. o wi Kodda, so kawgal ngel fuɗɗiima mami addane naamne ɗe fof njaaboɗaa. kala ko adda subaka han mbaɗa ɗum kikiiɗe, ko waɗa kikiiɗe ko mbaɗa ɗum jamma. sa gayni mi renndin fof mi totta jannginoowo goɗɗo saaho artira saaho ngo. Kodda weltii hen no feewi. ko goonga o yaltinaama école kono haɗaani o mona cukki jaŋde makko. yinno ko wondude e janngidiiɓe makko ɗo gootel o wadda e mumen kawgel. o haɗaama ɗum kono e ballal geno e katantaagal ceerno Diop mo wot kawgi ngel. ɗum ma rokku mo hoolaare maw annduɗo jaŋde makko tolni. nden kawgel ngel fuɗɗiima ceerno Diop waɗi no wiino ni. ñande fof so arii e ñaltude o addaro naamne baɗaaɗe subaka ɗe o tawa Kodda ina fadi mo galle makko. Kodda jooɗoo ɗo joñi waɗa ɗeto ngo wondude e hormaaji sarɗiiji kawgel ngel ɗi o waɗa ɗum e tuma dottaaɗo ngam jaabaade naamne ɗe. ko hono noon kadi so ceerno Diop ina jofta addora naamne baɗaaɗe kihiiɗe ɗe, Kodda jaabtoo o renndina fof o mofta. ɓe ngoniri noon haa kawgal ngel gasi. o renndini jaabuuji Kodda ɗi fof o waɗiɗi e enveloppe. o nuldi jannginoowo goɗɗo mo annda Kodda meeɗaani ɗum yiide. ceerno Diop yiɗi ko kawgel Kodda ngel waasa seertude hay seeɗa e kawgel gijiraaɓe mum renndidiiɓe mum rogere. jannginoowo saatii jaabuuji Kodda toɓɓi nultiri ceerno Diop ina waddi heen ɓataake tonngol yiyande mum. e ndeer ɓataake o ina tawee heen kaaɗo haala. musidɗo tedduɗo ceerno Diop salminaama ñaaganaama moƴƴere. saato ngo nini ɗon. ngel cuhlel noon ko pongel watteede hakkille. golle maggel ina juɓɓi ina peewi. wasiyam fewde jinnaaɓe maggel ko yoɓe jaggiran ngel haa ngel yettina jaŋde maggel. ko ngel aawdi moƴƴiri. aawdi moƴƴiri noon ƴakketaake resante ngatamaare. ceerno Diop heɓi saato ngo e ɓataake o fof o mofti o haalanaani Kodda. o fadi haa kawgal ngel fof gasi saateede o addoyi doggol almuɓe rogere Kodda en janngidiiɓe mum. o yehi galle Kodda en o yetti o noddi Kodda e taanum. o yaltini doggol janngidiiɓe Kodda en ɓe. almuuɗo fof ɗo yeeso innde mum ɗo ina waɗi kawral toɓɓe ɗe dañi e kawgal ngel. o yaltini kawral toɓɓe Kodda heɓi ɗe. ɓe tawi ko Kodda ɓuri rogere munen nde fof kawral toɓɓe. ɓe mbelti heen sanne. ceerno Diop yaltini ɓataake mo jannginoowo caaɗɗo kawgal Kodda en o winndi o janngi ɗum daande dow. Kodda e takku geɗi haw joofni ɓe mbelti haa ko ɗon tan waawi haɗde. takku yetti ceerno Diop o duwni ɗum o wi seydi Diop anne a dañi woni. so ɗum ɗo dañaama ko Allah e ballal ma e yiddema hoore ma e hirande leñol ma. ko gena yoɓa yo yoɓe jogdi moƴƴiri o rokka men yettinde faandale men. Kodda welti ɓernde mum feeri
o anndi kam o heɓindima ko janngarenoo ko janngetenoo e duuɗe lesko o yenanaama kadi ɓe suhaaɓe ɓe o rennduno rogere ɓuranimo humpito Kodda yawti e kawgal ngel yawtuɓe e rogere makko ɓe fof ko kanko ari dow kono kamɓe ɓuri mo weltade ɓerɗe maɓɓe ɓuri deeje sabu eɓe nganndi so école udditi koɓe yahooɓe collége Kodda noon ɗum ko joomum mawka o annda ko fadimo taw ina waawi tawi ko ɗo jangde makko o jogori haadde ina waawi kadi ceerno Diop jokka janngindemo hono no waɗi hikka ni ko miijo walla ko yidde makko hoyɗata kono omo anndi ɗum newaaki jangde collége ina seerti e jangde duuɗe less collége fannuuji ɗi fof fannuuji ɗi ɓuri yaajde kadi fannu fof ko jannginoo mum teeriiɗo ko ceerno Diop yolti Kodda e miijooji mum o wi Kodda ɗingi ndaari mum o wi foofto haa guurte ɗe ngasa e on sahaa ƴeewen hol feere ƴettata Kodda wi eyi a jaaraama ceerno Diop janngooɓe jannginooɓe fof naatani poofte guurte lebbi tati won heen ummo e gure teeru paye gure dowri ngam wayloyde weeyo e addude ballal mumen e golle golleteeɗe toon ɗe hono awo ndema e ngaynaaka e ko nanndi heen woɗɓe ɓe ummo gure dowri paye gure teeru ngam yilloyaade banndiraaɓe mumen ñiiɓɓe toon ɓe won heen kadi ko laabgoyagal nawara ɗumen ngam humpitaade kesam hesamaagu gure mawɗe won heen kadi njahata ko yiiloyaade golle ngam renndinde huunde e koppereeje ko keblori jangde mumen hitaande faande ɓe daña ko ɓe coodi koltu e geɗe maɓɓe janngirɗe koye ɗe guurti suhaaɓe heewɓe dañata fartaŋŋe artude e gure mumen dowri won heen tawa jibinaa koye gure teeru ngannda hay huunde e nguurndam dowri ko ɓuri heewde e guurti maɓɓe ɓe mbaɗata ɗum ko toon kadi ɓe nganndata ko heewi ko faati fina tawa maɓɓe gila e golle haa e pijirlooji to gure dowri so hiiri suhaaɓe cawndoo mawɓe ɓen ina tindana ɓe ina ndaarana ɓe walla so ɓe kirtiima ɓe kawroye diŋiral pijirlooji peŋe ɗum ko langa buri tuburu Diop langa taarel taw giƴe ñaalal piilingal tekkere e ko nanndi heen suhaaɓe rewɓe ɓe mbaɗa langu ina konga ina pobba ina ngama walla ɓe ngasa ɓulli eɓe mbaɗa luurel laarel gure dowri ɗe ina jewra so guurte mawɗe ɗe ngari nde tawnoo kadi guurte ɗe keewi hawrude koye ndungu toɓa haa beeli kujjita ila haa calli keewa huɗo fuɗa haa wuubo jawdi morsa leɗɗi jibina haa heewa nguura weeɓa koye on tuma anndoode heewata haa ɓuto awooɓe mobba loowa saakuuji ɗo mbirtiɗaa gawo fof wiima fad nawra cuunu nunu cana nana banangol sooro wuro galle mo ngarɗaa fof tawa e kon caha hakon joori kon mbeli ƴakkude so kon ɓallinaama won heen cufta gootel ɗe njubba ɗiɗon wonɓe mobba taton woliiɓe gagguti mumen ɓe mawko heen jeegom e longere wootere so gangde ndenndi nana e kon cammo hakkunde mboɓiñiiji maɓɓe juuɗe e kunuɗe niina o sahaaka heen ƴakkaaka fof tawine wonta nebam sa yilliima gaynaako ñaama teew njara kosam so
so ilam bippi sagataɓe ndato natana jolal waalo jambareɓe kurjo coppa coboƴƴi fof rendine duppe tonguji ceeme luuɗe cette jale tecce ɗofte jabbere nangue sagataɓe mbaɗa gori tonguji jaada dow hollalde fusa korɓale pilta leydi eño semeɗɓe pooɗa gude mumen ha keɓa korle ɓe dadaɗe e keeci ɓe tama luuɗe tongu fof luugal rewa e mum cappodiral waɗa cappodiral hakkude jabbowo e jabbowo cappodiral luwowo e luwowo e hakkude jabbowo e luwowo goto fof ne yiɗi hollude goɗɗo bawal mum e cuusal mum ɗoftal dawara ko law gila nangue wulani ko jabboɓe ɓe gaddoto nadde ngesa ɓe gona e jabbude haaɓe daña eñe jonde nde luwoɓe ɓe jorto joyi jo fof gulali gulla luugal hettima tongu ɗo tongu eñi fof luugal luwa ɗon ɗo luugal ɗoofi fof gawowo turo gabbe ndega e faandu hade majje jooɗoyade tawa bekkude lojiɗe ɓe mbiya jabbowo lajat luwowo jaɗɗinto gawowo turoro bekkowo faloto hade mum lojade ko ni ɓe ñaldata gila subaka ha tuma ñaltol yonta ɓe ñallina e ɓuuɗu leɗɗe bottaji defte gotto ɓe pofto so yi ha fuɗɗitima ɓuɓnude ɓe kirdo ngesa baɓe dawi fof ko hiiri ko fof ɓe gaynatba ngal ɗo ballodiral e jokkodiral endam koko ɓooyi koko rona ko ɗum ni rokki guure dowri ɗe doole nde tawno kutorde kewani ko dental tan wawi ɗum lomtade sagataɓe hewɓe jangoɓe e guure teeru ko toon gonata balla bandiraɓe mumen e ɗen golle ha guurti ɗe gasa so ɓe gari e ruttade teeru ɓe unane lacciri jordi ɓe pewnane karaweje e goɗe goɗɗe ha keewa ɓe nawra ceerno jobne ko janoɗo pofte ko Fuuta o waɗayno pofte makko ceerno Job gila ina janga ha watti jangguinde meeɗa wasde ɓurtoyde dowri omo heppa ko école uddata tawa daroyima garage faade Fuuta ceerno Job ina jogui ɗo wuuro mumen ɗo Nambu o hoolaki halfinde ɗum hay goto ko kanko tan remanta ɗum hoore makko hitande fof ko soñata hen e poɗɗe e ñebbe neɗɗo wawa wiidema ko ni foti ha tengti noon e ñebbe ɗe yimɓeɓe battini ko wiide ko ina cikki hayso ceerno Job awani e Nambu mum ñebbe maɗi puɗ ɓe piida ɓe mbaɗa kalaje ceerno Job jabotakoɓe o gonɗintaɓe o yeddataɓe ina wawi tawi ko hunde wodde horaki tawa ko aadimoɓe gadodiri e ndiɗo layanteri ko wawi hen wonde foof ceerno Job kam fijirani ñebbe ko remete foof ko ɗum ɓuranimo o wiyata ko ñebbe ina safra rafiji foof hayso giyal yuwima o fasnat ñebbe o uro curkiki o awro gabbe ɗe o ƴakka o yara ndiyam ɗam so gayni o sibbito warñede so biddi o darima ma mbiya ala foof ko meeɗi musdemo e nguurdam makko ñande ceerno Job artata ina ummori Fuuta ha janggo e mum o yeehi galle Kodda en salminoyde o yetti o tawi ɗon Kodda e tanum ɓe jewri ko cuuti ceerno Job simtini ɓe jillu mum Fuuta e joljole mbadde toon hikka e guurti ɗe aɗa faama e haala makko welo jillu ngu
ina laaɓi so wonno e sago makko wartatano jooni. ɓe jewri ko juuri ceerno Diop fooɗi hede addorno o weeɗi takko. O wi ɗum meeɗa coñal amen hikka. Takko wi ko ɗum sañjanma. Takko haɓɓiri heɗa. O yaltini manaji ina ngoni nder. ɗum ko gawri samme, mayram sawdatu, poɗɗe, haako yorko, burel nebam sirme e bara mawɗo daneejo. Takko haɓɓiri bara, o turi haa hoore makko ɗefi naatde e bara ka, o bani o foofi. Kodda lombi junngo mum e bara ka, o nokki heen wamre, o yaltini. Gabbe daneeje mbaddi giri cari. Kodda wi haa yaay defan men hiraande cooke. Takko wi nden noon bismo ceerno ma fada hiraande. Kodda wi ceerno Diop hirɗo hannde yaay defana men cooke. Ceerno Diop haaji junngo mum o jiimi e montor makko, o ƴeewi waktu jonɗo, o wi alaa caɗeele mi jaɓi hiraande mon hannde. Takko wi wonaa cooke ndefan hannde ko coopor ndefananmi mon, sabu ñebbe ɗe ko kese pul. Kodda futtini gite. Ko woni coopor? Ceerno Diop jali, o wi Kodda ɗum ko ma meeɗana hoore ma. Takko ɓe yongi barmi mum, ɓe pewniti njettu maɓɓe, ɓe keetti barmi o to henndu ndu fayi to, eɓe mbano cuurki barmi maɓɓe. Ko yiddeji tati kawriti ɗo e geɗel gotel. Takko li, Kodda dia, ceerno Diop e ñebbe. Ñande heen leegal ngal fof nani jaleede maɓɓe. Koddiɓe maɓɓe kala tini weltare maɓɓe. ɓe ngoni ɗon haɓe kirti, ɓe mbaɗi ataye. nde ceerno Diop wayni ina joftoya, takko namdimo hol feere o jogii ko faati jaŋde Kodda hikka. Sabu omo anndi so Kodda dañaani ɗo janngi, hay gooto annda ko ɗum jibinta. ceerno Diop wi jooni kam ko école aji keeriɗi tan miijere. Janngo mami yaa nder wuro, mami humpiru e collège aji joɓoteeɗi ɗi. Janngo e mum ceerno Diop yehi collège aji keeriɗi ɗi ɗi o anndi ɗi fof, o heɓi toon humpitu. O yerindiri ɗi kanji fof, gila e jaŋde haa e njubbuji fof o tondi. Nden o arti o haalani takko, o fammini ɗum fof haa faami, o wasii ɗum kadi collège mo ɓuri heɓtindo. Jaŋde mum ina moƴƴi, ete ko on ɓuri weɓde jobdi. ɗum noon banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sihilaaɓe, oɗo karten haa ñande wonde so Allah jaɓi jokken jaŋde Kodda. En nganndi hankadi Kodda fayi collège naaroyi e collège aji joɓoteeɗe duuɗe keeriiɗe. ɗum noon jokkol ngol ko ñande wonde wonata so Allah jaɓi. Allah jaarama, on jaarama.